Guinée Bissau, président Umar Embalo, ko kanko dari ŋaɓti hunuko makko, o wi o watta deuxième mandat. O meeɗa noon haɗeede waɗde deuxième mandat o. Première fois makko mandat makko, o mbino deuxième fois. Hay gooto on forsaani. Kanko ƴeewi o mecci, o wi kanko o watta deuxième mandat. Yimɓe heewɓe fof mbelti heen. Mbiide so waɗi ɗum, Afrique de l'Ouest walla Afrique fof, kanko wonata président, ma dañ succès, o waɗa mandat makko haa joofa, taw waɗaani goɗɗo. Yonti hadi, ene foti waɗeede mbiɗa a dirtine, ngara hannde hadi mbiya hadi aɗa waɗa. Kala ko heftimi heen noon, kanko tooñi hoore makko. Guinée Bissau wona leyɗe keddiiɗe ɗi de. Neɗɗo yo jog konngol. Ɗiɗo président men africain ɗi, kamɓe mbonata Afrique. So ɓe ngari, ɓe kaala, ɓe njaha haa nder, ɓe nganndi laamu no weli, ɓe kulto konngol maɓɓe. Aduna jiɓi jiiɓoru. Ngartirmi ko faati e lewru koorko ndu, cogguuli ngoni ɗi e nder leyɗeele meɗen. Lewru ndu ari, hawri ke cogguuli ene ɓeydi, no waɗi saɗeende. Parfois même en waɗi heen wone marchandise uji ga ko yiitaaki, ko yiito ko ne memotaako, ene seeri. Et pourtant, ñande fof eɗen nana laamuuji ɗi en njaltina communiqué ji, en mbi cogguuji ustam, en waɗe publicité ji e radio ji, fof ene haale heen. Mais so a yehii e nder leydi ndi, dans les régions surtout, a tawat cogguuli ɗi presque koko ɓeydi. Woni heen koko woni e nokkuuji, a tawat koko ɓeydi. Woni mbiyat ma en ndokka hay numéro vert. Taw numéro vert o, so a heɓi ɗum ne yahata. Donc, ɗum waɗi caɗeele e nder population o vraiment. Heddi noon yimɓe ɓe, so lewru koorka ari, Allah ne waɗi yurmeende muɗum, yimɓe en mballondir quand même, population o ne wallondira e koye muɗumen. Mi nayoraade ko ɗo e Sénégal, ko huunde jalniinde waɗi. Eɗen mbaawi wiide kadi huunde haawniinde, kono noon ko jalni ko ɓuri heewde. Ɗo wiyaa trésor yanaama, ordinateur uji gonnoo toon ittaama, baafal uddaaki. E te eɗen nganndi enen fof trésor, sécurité gonɗo toon o, caméra ji surveillance gonɗi toon ɗi, hono majji ngalaa palais présidentiel. Ɗum ɗo so ko tawi wiyaama trésor yanaama, ko woni toon ko ittaama, ɗum ɗo ko huunde jalniinde. Ɓee ɗo mataw ɓe cikkata ko Sénégal na fof ko haangaaɓe. Kono noon ndeysaan ma waɗ jaɓɓe ko ɓe kaali ko. Kono min kam mi tawetaake e ɓeen ɗoon. Hatta mi taweede e ɓeen ɗoon ko huunde fotaani wonde, e te kadi waawaa wonde.